Ay kira kirite ɗum fop. Hey, kanko moni alande ndaran ga. Ndaran fota non wattina yini. Kira kirite ɗum fop. Hara on sunnu sunnu ami o ko on ɗum diskito ka nder suudu ɗo. Ma ɗum ko woni feƴƴude ka yaasi. Hara ko woni ɗon anti men enen ɗiɗo. Papa mo ma. Papa ma ɗum miñan am ɓen ɗon goɗɗo e maɓɓe si woni haa anndi ko woni ɗon hakkunde men enen ɗiɗo. Ani si tawi Allah ko ɗum Allah sagan ma nden ñande. Hakkunde ni Allah non mo ma Allah. Non, c'est parce que miɗo anndu ma joftaki ko hunduko ma on. Hewtiya ko min on sala. Mi menacete fii, mi menacete non ɗum ɗon. Parce que miɗo anndi a jogitaaki hunduko ma kon. Ka goɗɗo yima o, iɗa sunnu sunnunoɗa haala hay ka lanndaaka. Jooni sa woni haa ɓen ɓe anndi ɗum, ko hakkunde nge Allah. Mi alaama ɗon huɗanaade fenaande. Si woni haa ɓe anndi ɗum, billahi wallahi mi warta. Hakkunde nge Allah. Mi fenaniima noon nden fenaande ɗum. Billahi wallahi si woni haa ɓe ɗum anndi. Habi ko anni? Anay ɗum, nana. Aɗa wayla menacugol haa inna a wayla. Min mino waawi immagol, min mi udita kam min mi laɓɓi. Parce que miɗo anndu ma. C'est parce que miɗo anndu ma an. Ko annduɗaa la, ko annduɗaa la, ɗum ɗo ça concerne nous deux ka. Hi? Ɗum ɗo ko fii men enen ɗiɗo, min lan waawi yaltude mi liila enen ɗiɗo fii vie men on, couple men on, concernant ça, min lan waawi yaltude ɗum plateau mi sellitana ko. Woni to woni. Anndi piiɗi ɗin fof. Ko aduna ɗo fof anndi goɗɗo ko arata kon janngo. Ko Allah tun ɗon anndi ɗum ɗon. Kono piji kono toon, ko ma mi haalana ma, parce que miɗo anndu ma woni. Min ɗo wawno lan haalirande autrement, mais hara na ha yamina. Sama ɗum ɗon autrement, parce que ko ma annda ɗum ɗon si woni ha papa an anndi ɗum ɗon, hara eɗa anndu fii men on lanni. Mi haalna ma ɗum ɗon, ko fii noon ya anndu ɗum ɗon, déjà ñande hotoy ɗon, hara ɗa anndi déjà mi haalnino ma fii mum. Donc ko ɗum ɗon waɗi si miɗo haalande ma woni on ɗon. Parce que miɗo anndi kadi, ɗan anndi kadi haa honto jogiɗaa hunduko maa kon. Goɗɗo e ma waɗa jogiti téléphone, a haala kala ko feƴƴata réseaux sociaux, ka on secrétaire mum. Kono noon min ɗum ɗon si woni haa an haalɗa e am, billahi. Kono min kadi mi nganɗi e ma. Min mi hoolanooki ana waawi ɗan menacegol fii mayde fii ɗum piyum ɗo. Ko piyum noon? Piyum. Leerun noon. Ok, jooni mi hoota. Ha? Immo hoota. A faami? Immo hoota min ma. Non. Ko piyum secondaire wiɗa. Ka immo non jooni hoota. Immo hoota. A faamaali min ko min nirani ko piyum secondaire. So ko ɗum ɗon. Na piyum, na piyum ma piyum ha tawata hara lan faala haalude mi waawata haalude. Ɗum ko mi haala ɗum, ta habbo ɗum. So ko ɗum ɗon haw ko secondaire, margol on secret ɗon e an mi ka nder ɓernde an, ɗum waɗata lan hay fus. Mi ko ɗum waɗi si lan haalu. He? Imma kadi o ɗiɗen ɗon. Trop, billahi wallahi. Ko ni nani no mani kan seeɗa haala ɗo. Paf, paf, yen ko immiɗa ɗo ko. An hakkunde Allah an sa wonno joueur ɗi, billahi wallahi, a wonayno meilleur joueur du monde. Kono noon, mi haalaniima kan haala ɗo, mar ɗum ɗon mantuɗa moƴƴa. An e joueur yaagal ma e changement ji ma, change a toon noon haa hara papa an anndaa ɗum ma ɗum frère am. Si ɓe anndii ɗum noon, an ko min meɗata défenseur peeli, si mi lawɓi on e aduna. Woni ko ma ɗumina. Kamɓe ɗa ɓe signino en e beñe wuɗaare. Yaka. Welti tun, annda hay ko honɗum jaɓi. Ko signino mo hokka tun e jaɓa. Jooɗo ko kañum darni ndu suudu. Hannde de ndu suudu. Sey kono arda yaa. Kono ndu suudu, ko min ngatti affaire. Donc ko min anndi fii ndu suudu. Kono noon, mi alaa haala. Ah, min miɗo anndi ka mi cippi ɗo. Miɗo anndi ko nano mi ɓiskitiri en tant que Mira, min. Profite de séjour ma on va bientôt terminer. Vacances ma on, ɗum lannay jooni. Lannira wasi hay si waɗaama. Anndi de. Alaa hay ko mi haala. Min ko mi anndi kon ɗum. Profite moƴƴa. Ko mi haalanno ma, ko min ɗo on. A yaltay ɗo woni ngurndan ma mayde. A yaltay ɗo. Et ça, c'est pour bientôt. Si mi maayaani, pour bientôt. Bientôt nder ɗo, bientôt. Ko ɗa yo ɓe huncita cuuɗi. Min ko mi anndi, min kadi ɗo ko mi anndi. Ko naatuɗo lan on ko yaltinta lan. Donc énergie mon on, on bonnay woni. Voilà. Min kay mi jaabotaako, parce que o répond en imbécile faray ko l'islam. Mi jaabotaako, woodu heɗitoɗaa. Ɓaa ko ɗum suttuɗaa ñande finoy ɗo wola heɗito. Ok. Donc ta. E o répond un badaud par un coup de pied. Ko ɓuran ma o. A faamude ɗum. Haray sino bonnude salirji ma ɗin ko am. Sabu ay, ñande fini ni on ɗo. Ofta ɗo tun jama koy to ma tun nanta. Ko an ko annduɗaa. Ko an ko annduɗaa. Mais hannde kadi ɗum ɗo feƴƴi. A yiyay no mi creusirta ma, no mi creusirte aduna on fof ara ƴeewa ma yimɓe. E ko ni. Ɗum. Mi wiya live résultat. Gasi ma chérie. Hey, ɓe inni wo. Le blanc nourrisso. Goutte à goutte, l'eau creuse la pierre. Ko seeɗa seeɗa. Ko tintu tintu nebbini maayo. Rabbi. Mi haalana ma ɗum. Rabbi. Maayo ko kadi ngo loƴala mi maaya toon. Hara hay fure ma ɓe. Maayaade ko an maayata. Hara hay fure, hara hay kolluñe ma ɓe yittata. Hay kolluñe ma ɓe yittata. Ha, si maayaade. Dakka, ñamdingol, parce que si mi daali ma ɓen ɓen ƴaw. Allah no muññi. Eppa ooji wo ronkata. Ñande fini weeti wo o fuɗɗota o moodi makko. O darano ɓe wonɓe ka suudu ga fop. Mi felaama. Jokku ala ɓe haalano ɓen. Min si Allah jaɓi, ɓay tun mi andiima. En haɓata, so tawi ɗo ko min watta piiren, daroɗen ɗo, ƴakkindiren. Potto mi wata e hoore an hannde kadi, si Allah wala min jaɓi. Ñande finoyo to mi daroto mi ndaara ma, wowɗa heɗitoɗaa. Ɓaa ko ɗon suttuɗaa. Fof andiima jooni, ko mo anndaama, ma foto. Petit. Haala ma yewtude. Comme konngol-ɗaa ko an jeyi. Min ndeƴƴi on. A ndaaray ko ɗo beñare. Artu ɗo mo. Baabi mo noon kam. Baabi noon alaa ɗo de. Toli. Baabi, mi nena ma, ko juuɗe mi nana yaa heɗe ñiiƴe ɗe. E naɓi alaa ɗo. Ƴakku ɗo. Ko woyi wadde. E. Haray si ɓe ari ko baabi ngan ƴetti ɗum, wonaa problème noon. Jooni noon, noon ko faala ma wolana ko. Ah, baabi. Anndi jombuɗo. Emo jomba na gooto. Min kam. Hannde a jombi, nena miñam ma a jombi. Waawa woni njanon haajuuji ɗin fof. Miɗa haani yaade haaju. Ɓeyngu ma no haani yaade, no haani yewgol haaju. Miñam ma men, ɓeyngu makko wa kazalik. Kono ko an jogotoo responsabilité ma on ka galle ɗo. Ko an woni njano, iwata ko an woni njano. Ɗuytitoɗaa yaasi on kadi. Yaltugol ñande o ñande, anndita aɗa acci sonnaaji, ko ɗaɓɓoyta kon ka yaasi a heɓi ka suudu ga. En faamotiri? Non, en faamotiri. Ko ɗum noon mi faala. A jaɓi? A nani? Ɗon baabe. Ko ɗum mi wiɗi ma? Ko wiɗon lan ko mi nani mi jaɓi. Honɗum mi wiɗi? Wiɗon lan mi ɗuyti yaadu ɗum ka yaasi. Fii sonna ɓen kadi. Ala lan, mi en faamotiri. Baabe nga ndaar ɓen ƴetta konkonɗure ɓe mbaala defude problème. Ɓay mi anndaa si ko ɓeyngu an wallini, si ko ɓeyngu miñan an, ko mbo maɓɓe wallini.